assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ɓe limto arab. Allah walli on noon on ballama on janginama limto arab ɗo wonno gotel gotel ha gasi. Kala harfere waɗa bange kadi kolleɗa so adima no wayata, kolleɗa so woni hakkude no wayata, kolleɗa to woni sara no wayata, so sirnima no wayata. Kala hen harfu waɗama. Hatta noon arɓe hesɓe ɓe ɓen sene janga onon jangunoɓe ɓe on deftoto ko ɓe janganno ko, wono oɗon ɓeydo jangude, oɗon ɓeydo andude. Kamɓene arɓe hesɓe ɓene so ɓe jangi ɓe mbawi ɓe jangaro ko jangoton ko, wono ɓe keeɓi to ɓe keeɓi ga, onon kadi keɓon ga keɓon to, ɗum woni jangde. Tawde koye galle goto woni, sa jangi limto ngo a wawi yahan masɗe ɗe jangora lawol gotol mbawora. Kanko no jango masɗe ɗe, so jangi masɗe haw wawi o jangora hen ko janguno ko, o ɓeydo famtinade haw ɓeydo famde. Hande noon eɗen puɗɗo ko wiyete masɗe. Ay ɗo ko dental diine TV woni ɗo. Kala mo naatano bisimilla ma mbaɗa abonné naata. Sa naati ma taw toon ko janginano ko heewi non toon mofti. Kadi anne kadi ngara mbaɗa hen ballal ma e jingere ma. Walla jiɗɗo naatde to WhatsApp to mbatta ko 00 221 77 906 14 81 jiya WhatsApp o ngara kala ka jiɗɗo nadde, min nanema lesto janggoya toon. Ɗo noon kala ko majjirma ɗo garata Dental Dine TV ko jangina ko fof nan toon mofti, ko majjirma fof jaha ɗo keɓta ɗum toon. Hande noon eɗen dawra jangude ko wiyete masɗe. Ngal ɗo alluwal gotal noon sa wawi ngal andu a wawi masɗe kewɗe a tinani. Wadde ay ngel ɗo pesgel dow ɗo, ngel ɗo pesgel mbasa yawde ngel teskoɗa ngel, kange wiyete masgel dow, kañum tolndiri oɗo. Ay o ko masgal to pular ne wiye a anne ko ngal ɗo pottal gongal downgal fawi e dow allif walla fawo e dow tiginde fof ko a wiyete. Wadde ko ɗo gandirta a. Ay ɗo ko tiginte e allif ko gotum. Joni noon oɗo ɗo pottal ngal nani ko a wonno, ɗum ɗo ɓeydi hen wadde pooɗa mbiya a. Ay ɗo nani ay a. Wadde a faami ko pottal ngal ɗo woni a o, goɗɗo poɗɗo woni oɗo, anne ko oɗo wonno pottal ngal, oɗo abbina hen fooɗi, anne ko oɗo abbina hen fooɗi. Wadde mbiya a. Ayde ɗo noon mbiyata ko an, oɗo allif fooɗani, ko gotal ngal fooɗata. Waɗi gotal tan waɗi ni yeeso mum ko podgal. Ɗiɗi noon fotta. No mbiyata mbiya an. Wadde ko gotal ngal woni oɗo a, ɗimmal ngal woni oɗo na. Wadde mbiɗa ɗo ko an. Ɗone ko an. Ɗiɗi ɗi fawe dow allif an. Wadde a faami ko ɗo woni a,
kala ko wayni ene wiye a. mi anda kala ko wayni ene wiye a. kala ko wayni ene wiye an an an. waymi tesko holno a windirte, holno a windirte, holno an windirte. waymi tesko ko ɗo woni a, ɗo woni a, ɗo woni an. wadde a nani, a nani, an nani. ay ɗo ko dow ɗe keedi, ɗo noon ko les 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 heedi. wadde so woni les mbiyata ko i, wadde les ko i hawrata, ay ko i. wadde ko ɗo woni i o nani. ɗo so woni ɗo waɗi yanere yeeso muɗum, wadde ko ngal ɗo woni i, yanere o fooɗi mbiɗa i, ay i. wadde pottal les ngal gotal ngal wonno i, joni ka jiɗɗo fodde, wadde ko ni foɗirte, anne ko ni foɗirte, mbiya i. gasi. ay ɗo wonno ko a, ko dow woni, les wonɗo ko i, wadde mbiɗa in, ay in, ay nani in in in. ɗo ko an ko dow, les ko in nani. wadde ɗo mbiya i foɗani, ɗo mbiya i, ay fooɗi, ɗo mbiya in foɗani. wadde ɗo ko dow ɗe keedi, ɗo ko les heedi. wadde ganda ko dow ko a, les ko i. gasi. to woni pottal ngal ko dow, ko a wonata, ɗum ɗo wiyete a o nani. les o wiyete i nani. ɗo noon foɗani, mbiya a, ɗo mbiya i. ɗo pooɗa mbiya a, ɗo pooɗa mbiya i. ɗo mbiya an, ɗo mbiya in, ay i o nani. in, ay a o nani, mbiya an. ɗo ko a mbiya an, ɗo ko i mbiya in. wadde ɗo ko an, ɗo ko in. wadde mbiya a ko dow, les ko i, ɗo ko a ko dow, ɗo ko i ko les, ɗo ko an ko dow, ɗo ko in ko les. wadde kala ko jimina wayni ene wiye a. kala ko jimina wayni ene wiye i. kala ko jimina wayni ene wiye a. ko wayni ene wiye i. ko wayni ene wiye an. ko wayni ene wiye in. ɗo tan ganda pottal dow ko a masata. so waɗi ni ɗo fonno wonde a, ko ɗo fonno hadde, ko oɗo allif mbaɗɗa yeeso mbawɗa wiide a. ay ɗo ko an ɗo haaɗi, ɗum ɗo ma yimana yeeso muɗum, hatta ha joni ko an tan wonɗon, an an an. ɗo ko pottal ngel les ngal woni i, o tan woni i o haaɗi. ɗum ko allif wonno, ɗum ko tigini wonno. wadde allif e tigini to gotum. wadde pottal ngel ɗo woni i o, wadde mbiya i, ay i nani. ɗo ko i foɗani, ko ɗum ɗo foɗirte, les mbiɗa i. ay ɗo ko in in in. wadde andi a ko dow, les ko i. ɗo ko dow ko a, ene fooɗi. ɗo ko les i. ay ɗo ko an, ɗo ko in. wadde ganda a, i, a, i. ɗo ko an, ɗo ko in. ganda kala ko jimina wayni ko a nani. kala ko wayni ko i nani. kala ko wayni ɗo woni a o, ɗum ɗo poɗirmi mbimi a. ɗum ɗo woni i, ɗum ɗo foɗira mbimi i.
wadde i nani, a nani, wadde a o moni, i ay o moni, an nani, in nani. ɗum ɗo tan sa taggi tan ɗo taggitotoɗa ko ni woni a famani a nani, ko ɗum woni i a famani i nani, ɗo woni a famani a nani, ko ɗo woni i a famani i nani, ɗo woni an a famani an nani, ɗo woni in a famani in nani. wadde waɗirani tan ko ha paama ɗum sen gaynoɗe masoya hankadi mi anda portal dow kalɗo woni ko a, mi anda portal less kalɗo woni ko i. ɗum noon co arde hen taw ɗo ko ekko tan ha ganda ko ɗum woni a, ganda ko ɗum woni i. ɗo fooɗani ko ni fu woɗirte, ɗo a, ɗo i, ay ɗo an fooɗani, in fooɗani, ɗiɗi ɗe poɗata ko ɗo fooɗa hakkude o fooɗi, ga fooɗani ga fooɗani, ɗo ko a fooɗani, ɗo ko i fooɗani, ɗo fooɗani, hakkude o fooɗi mbiya a, i, ɗo fooɗani mbiya an, in, an, in, an, in. ɗum ɗo so wawi ɗon a fuɗɗima dañde lawol ɗo dewɗa e masɗe ma. Dental Diine TV nani, kala mo waɗan abonné waɗa abonné ma taw toon jangɗele kewɗe daɗɗe ma jangoya mbawa. kadi an gonɗo heno waɗi hen ballal ma e numéro biyaɗo o 77 906 14 81 mbaɗa hen ballal ma e jinguere ma. an gonɗo Facebook o ne waɗi hen ballal ma jinguere ma. an kalɗo mbaɗa wonde aɗa janga hen aɗa wawa hen anne waɗi hen ballal ma jinguere ma. nden ballen jingen. Dental Diine TV enen dendi enen jiidi wadde ndenden ballodiren e koye meɗen. hoto hay goto yoɓan hoore mum ko wawi waɗa hen yetto. so gonɗa koye Sénégal wat tan 00 221 77 906 14 81 caggal nde gonɗa ɓeydu hen 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o gara kalanamin a nuldi min jaaha min ƴeewoya min ganda a addi ballal ma jinguere ma anne min mbima a jarama min beltorama no beltoronɗa min ni. eloko en nande e famde Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah mbaɗɗa her keɓa hen Allah. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. alluwal men gadanal nan ɗon ne winda hen goo nani on jiiɗa ne winda ɗo goo, alluwal gongal nani. o sa ɗigguiɗo tan andu a andi ko wiyete a andi ko wiyete i, ɗo a andi ko wiyete a, ɗo a andi ko wiyete i, ɗo a andi an, ɗo a andi in. en kaaɗiɗo kadi ha alluwa ɗimmonga kadi so gayi koɗe nayyi tan so timmi tan natinan kadi jangde muɗum inchallahu taala. on kadi ko jangate ko kalde pinɗa ene ɓeydo weɓandema mbatta jangude e windude inchallahu taala. dokke nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. numéro o ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗon hen balle mon e jinguere mon. hoto hay goto ɗaw hoore muɗum e ballal e jinguere. suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗo hen ɓadiɗo hen goto kala noddama hen yo ar jinga hen walla en. hay sa janggani hen wallu jangoɓe hen ɓe janguiri hen saabu courant wifi connexion men jeeya. ɗum noon ko oɗon daroto hen ballon hen jingon hen ɗum wawa wonde. yo Allah nannu en ko haala jamne en ko haala gollinen ko gollete ko. e fo nden moƴƴere nde